fe que yo fue ya por tu desgana ahora fe que hay yo poco pa que quede ni joy de ser tu new wrong guy. Wa assalamu alaikum bandirabe fulbe bandirabe aduna bandirabe Senegal kala biow mimi e bimami do e dundu baba baba adama assalamu alaikum light production tv ari do hande pour yewti demon clandestin mo ngandanda hore ma eto begal en biye ko tiagal leedi bay ewa ngadane miju men ngadane hen yenne men ndenden dume yimbe be ngadden kedi aduna wono ene be fof poti wosnirdu miju den ngodi do ewa an jido tanido hakilima ari darnaaji ngalla way rewe e lawol legal su tolni mamudo kedi asuko fotataki asuko heppataki asuko heñirtaki arde ko sesa sesa nedd fofno ko alla hodire dowma eno alla hodiri no podda deñ en debiri dum alla way solution o do woti woni jewti den pamindiren bamden an jogido ujinaaji chapande jeegom biyaade verso pour yaade tiagal leydi ebo gem horema tinna koyde ma tinna darde ma liguda e leydi ma ma wad multiplier wad be créer entreprise fof pouri ko go pay idi pay tati ujinaaji joyi ar wadi wadde multiplier danya ujinaaji sap sa gemi horema mais suto wi non gondo tiagal leydi woni sekelma so walli mo halane do ka ko woni ko don da woni do woni ligati men nu ko Allah fecci amen min moni tiagal leydi su to wi non um jigi comportement ke mo ganda hore ma hewde fariyagal fotade tiagalaji miruji hotel e jodaade kaldu nyamu tusuji belli woni ada foto ada nelde sekelma ona wallani dum parce que adan woni hakili mum ka poddo arde do so dañani no ardi koy gamu joji yewat e bandam jiddu nyobudi gal hadima miijaati biya ade yetta de laade mi tuno feew jinnabe ma minirabe ma jam suuduma wal suwat jam jam ma wal suwat galle ma fami ma teena ilma nganda geej may ko do wan suwat geej o numbaabi numbaadon dum famirti fof ala jagoode de delade ngala garanti de dum don wara fere de fere de woni sa alla rukki mama de mi wona chapande jeego liggo e der leedi ma jogoda sembe tinna koyde ma ma alla walle handanya entreprise mo ngannda hore ma kambe won be tiagale se be ngeri mo be baye ndigade donc hande la production di ko dum adino yewtere rendu be pecca kenen nende miyo wo kenen nende leydi ni ma wo be ngannda be inshallah taala be madam evite do e like production tv ko yanobe e laade allo wadi gertira kabe nguri ko e lawngo e debbo ngurdini e lawngo e kabe kawru ko e lawngo e kabe ndi ko e der inshallah taala rendez-vous prochaine fois onon yibbe live ko digio tv onon bandirabe fulbi onon bandirabe senegal pardon amen ha goddo numero inshallah ko dum do kam ko rewete tan gas allahumma salli ala sayyidina.